assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, on calminama, on jurama. En garti e windande men hande. Mi wino on noon ha mawɗo e ha saqiru ko gotum. Wadde ɗum ɗo ko ɗum woni ha saqiru. Hay ha mawɗo nandi ñawore, nden sa yi ha saqiru a yi ha mawɗo waɗi ni wi ha. Sa yi ha mawɗo walla ha saqiru waɗi ni wi hi. Sa yi ha mawɗo walla ha saqiru waɗi ni wi hu. Sa yi ha mawɗo walla ha saqiru waɗi ni wi a yi ha mawɗo walla ha saqiru waɗi ni wi wadde ha nani, hi nani, hu nani, nani, nani. Wadde ha, hi, hu, so waɗi ni ay ɗo joni wonti ha mawɗo. Mbiya han, ɗo wonti hin, ɗo wonti hun. Ay ha mawɗo nani. E ka andi ha mawɗo e ha saqiru ko gotum. Ɗo ko poɗowo, ɗo o foɗani. Ɗo ko han, ɗo ko ha poɗa. Ay ha. Ɗo ko hi, ay ɗo ko hi. Wadde ha saqiru tan woni ɗo. Ga wiyete ko ha mawɗo ko gotum. Ɗo ko hu, ko ha mawɗo woni ha saqiru ko gotum. Ɗo wiyete ko ha mawɗo. Wadde mbiya hu, ay ko ha mawɗo woni ɗo. Ha jogo ha saqiru woni ɗo gotum. E he ngel toɓɓel waɗi ha wiya he. Ndenon ha, hi, hu, ha, hi, hu, han, hin, hun, ha. Foɗi ko foɗi mo allif taƴƴo. Ay ha. Hi foɗi ko foɗi mo yanara. Ay hi. Hu foɗi ko foɗi mo wow taƴƴo. Ay hu. He foɗi ko foɗi mo yanara allif jowiɗo. Ay he. Bismillah jangen. Ha, hi, hu, kowal, sidda, han, hin, hun, ha, hi, hu, he, ha, hi, hu, kowal, sidda, han, hin, hun, ha, hi, hu, he. Alhamdulillah timmi. Ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañirɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema ƴeewa cammorɗo mo ɗakkoɗa sara makko o walluma ha jiya lawol. A dañani mon walluma noon ƴeewa oɗo numéro ndewa hen 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggitoɗa. A saggani noon alhamdulillahi rabbil alamin. O ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e bowal yaya li Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On jarama wassalam.